assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinel TV bisimilla moɗon le émission mo wiyeteɗo kalden hande notuɗo noddago Pinel TV woni Amadou Oumar Mballo fini nokku wiyeteɗo Vélingara ɗum woni Kolda e Sénégal mo fini hitande 1968 nogay e joyi lewru août nenno kanko Amadou Oumar Mballo gila août hitande ujunaji ɗiɗi e nogaye ɗiɗi omo jogui poste mawɗo lumi poste o woni neɗɗo daraniɗo kabaru hono hen jawdi e wawi heɓede leydi ɗum woni e banque BOAD ɗon mo gollata banque o woni banque West Africaine de développement BOAD ɗon mo woni joni lumi ndenno kanko monsieur Amadou Oumar Mballo ceerno Amadou Oumar Mballo omo jogui diplôme mawɗo sanne ɗum woni jande dow dowre wiyeteɗo master ndenno jande muɗum mo waɗi e hono hen jawdi heɓete ndenno jande muɗum mo waɗi ɗum e université wiyeteɗo Clermont-Ferrand kanko Oumar Mballo du mo heɓi bac kasen e série C ɗum woni e jande ko fewti e série ɗum woni jateji kanko Amadou Mballo mo heɓi windude dewtere nde komo heɓi windude ko omo haala kabaru hunde fuu ko fewti e hono hen jawdi heɓete hono hen jawdi wawi mareyrede e hono hen leydi Afrique ko leydi Afrique foti wadde yalla fa han jawdi ana heɓe hono hen Afrique naaɓe wawi wadde ko ɗum fuu ɓe foti wadde yalla fa han eɓe heɓa jawdi e hono hen ɓe mbawi e wurude e ko heɓanta e hoore mabɓe ndenno kanko Amadou Oumar Mballo lew dewtere makko nde omo haala du hulle kewɗe kabaru sukaɓe ɗum saabi sukaɓe woni mawɓe janggo kanko Amadou Mballo mo heɓi hokkude wajude sukaɓe Afrique naaɓe du hono hen ɓe mbawi gollurde yalla fa han leydi Afrique o ala heɓana hoore mum keɓle kewɗe Amadou Oumar Mballo aɗa wawi haalande ƴeewoɓe Pinel TV ahomo min ko mbitemi ko Amadou Oumar Mballo ko jibinami ko Sénégal saare mbitende Vélingara région do woni ko région de Kolda to Casamance baba am ko ndemannoɗo ndungu ɗum ceeɗu ɗum ko jeeyannoɗo o janggano école kono ko pinnoɗo ko daraninoɗo galle muɗum nene am kala janggano ko golle galle o to jokkuno ndungu minen jadanno e baba am to ngesa ceeɗu ɗum kankala o julo o yeeya pour wallude toujours baba am no jogori galle o eyi min noon ko puɗɗunomi janngude ko Vélingara ɗon janngumi ha entré en 6e joni giwmi ɗon jahoymi Dakar après jaami Saint-Louis jaami Kaolack ko jahatmi noon Dakar taw ko duuɓi 12 jogimi keɓmi ɗum noon taw mi ƴoƴani noon fof mi finano mi haltano kallama jolfe ko français kalanomi e pular sattuno noon surtout que tawmino nene am mino sohluno nene am ɗon wattu kono nde miijimi mbimi woɓɓe ɓe ɓe ngala nene mu en wurani bon donc mi fotani dal wadde ɗum probléme ko pommi tan wadde ko tinnade ha mi waɗa réussir e jande am pour mi wawa jogade mawɓe am mi itta ɓe e ɗen caɗele ɗe ɓe goni mi itta ɓe e ngal basal ngal min gonno ko ɗum tan wonno faalu am ko ɗum wonno hamme am donc vraiment ko ɗum wonno darde am ko ɗum wonno faalu am ittude galle am baba am nene am e miñiraɓe am fof e kotoɓe am rewɓe pour mi itta ɓe e caɗele ɗe ɓe gonno mi wawa ɓe wallude mi wawa ɓe daranade par ce que komin wonno ɓiɗɗo gorko nene am mawɗo donc ko ɗum wonno vraiment faalu am ko ɗum wonno darde am ko ɗum kala mawɓe am paalano mi daro mi sikku tan mi darima nden darde eyi jande nde ko ɗum mbinomi ko kemmi duuɓi 12 jaami Dakar après Saint-Louis après Kaolack Louga en gartoymi noon Dakar jaami université wonno noon ɗon kala caɗele buy e am par ce que mi waɗino examen mi waɗino échoué mi heɓano examen ji kewɗi mi waɗi mi heɓano kono ɗum waɗano ha mbadmi découragé ha ɗalmi
pour min parce que faalo am fof kono mi il faut que mi waɗa réussir mi wawa wuɗɗinde galle am nene am baba am sukaɓe miñiraɓe am kotoɓe am rewɓe mi wawa ɓe wuɗɗinde e ɗen caɗele ɗe men gonno ɗe gandanta mi mi andiɗe mi yiiɗe ko ɗum dal wonno faalo am donc si mi heɓano examen ɗum wattano ha mi ɗala ɗum wattano ha mi waɗa découragé ɗum wattano ha mi wi'a joni mi watta continuer jande nde par ce que pour min e baba am e nene am il fallait que mi waɗa réussir e jande he pour mi wawa ɓe daranade mi darano hoore am kala mi darano musidɓe am ɓe. Ko saabi so binduɗa dewtere e dow keɓe jawdi leydi men ɓaleɓe ko woni immade ma e majjum? Ko gollatmi parce que gila 2005 joni mino golla BOAD Banque Ouest Africaine de Développement woni ko Lomé. Joni gila nden noon e liggey am mi yahi leyɗe kewɗe e Afrique, mi yahi lewɗe keyɗe e aduna, mi yahi leyɗe kewɗe vraiment e Europe e Asie. Mi yii toon yimɓe ɓe no gorri, mi yii toon vraiment sukaɓe ɓe ɗo jami yo mino yewtida e yimɓe ɓe, mino yewtida e cukalɗe kono ko jimi e Afrique cukalɗe fof ko caɗele gote ɓe jogui ko ɓe paala ko vraiment si ɓe jangi walla ɓe jangani ko hebde golle wawde darade wawde kala wadde contribuer e développement leyɗele mumen donc caɗele ɗe ko gote kono kala ko jewtanmi e maɓɓe ko jimi dal hewɓe hen nan mbaɗi découragé joni noon mbimi bon min expérience am ɗo ndewmi ɗo il faut donc mi wawa ɗum wadde yewtidde e sukaɓe ɓe wawde ɗum wadde partagé e maɓɓe pour ɓe ganda que ma si caɗele ɗi godi han wona no ɓe mbad découragé wona no ɓe gaccu no ɓe tinno ɓe daro vraiment ɓe jokka par ce que ko ɗum tan wata ɓe yaltinde e on situation wona si hunde nde satti tan ɗala mbiya bon mi satti mi ɗali il faut joom en mbaɗa continuer il faut que joom en daro il faut que joom en ganda vraiment que aduna ko noon koko weeli e ko sattiyadi ko noon aduna ardi donc ko ɗum noon waɗi mbinduma nde deftere pour wadde invité sukaɓe ɓe e tinnare e daragol e vraiment andude que neɗɗo kala ko e gonɗa ko ɗum ɗon Allah tawtama e si ɓe tinnima tan ɓe darima ma taw Allah ɗi wawi hen wadde sutura ɓe faaboɓe pour ɓe mbawa hebde ko ɓe paala ko paalamɓe tan wiide ko si neɗɗo faalama hunde tan ɗi wawi ɗum hebde il faut noon donc ko joom noon daro tinno muña kala muñal ko ɗi waɗi hen importance e tinnare e darade ndeɗa nde fande ko darmi e Afrique nan jogui fof nan jogui sukaɓe nan jogui leydi nan jogui ndiyam nan jogui fof kala ko leydi fota okkede Allah totti ɗum leyɗele Afrique kono hande si a laari leyɗele Afrique caɗele tan fayde ɓe gondi pour ñamde il faut ko mbaɗen dépendre e leyɗele goɗɗe no wayno ko maaro ni walla blé hande crise Russie Ukraine o guerre gonɗo toon o holliri caɗele ɗe leyɗele Afrique keeɓi pour hebde blé pour wadde mburu en wadde goɗɗum e goɗɗum pour sodde produit alimentaire ji ɗum hande ko caɗele covid o kala holliri pour ñawdagol hebde masque uji en hebde vaccin en ɗum fof ko caɗele alors ko lamdimi noon est ce que ɗum ko enen paala ɗum walla ko en mbaɗa ɗum imposé joni noon goto yo noon e miijo muɗum goto yo ɗi jogui réponse e on question joni ko responsabilité ko mbimi ko responsabilité partagé mais ko fota tan andede hen ko il faut ko noon ko Afrique daro dande nde foti darade nde pour wallude population muɗum pour iwa e ɗen caɗele par ce que ɗinin wawi wonde si en paalama tan enen ɗum mbawi wadde. Aɗa wawi haalande men ko woni miijo ma ko woni e dewtere nde ko woni nafa majjum bangal sukaɓe Afrique hande?
imaginaire ko ɗum woni ko yimɓe ɓe miijoto voilà mbaɗa e hakkil maɗa ko ɗum ko ni e ni wayi mbaɗa hen no ko tubako mbaɗa hen photoji dal mbi'a par exemple simi France ko ni e ni wayi beddaji ɗi na laaɓi toon ala caɗele etc ko ɗum yimɓe ɓe mbaɗi e imaginaire population Afrique surtout sukaɓe Afrique ɓe sikkuɗal toon fof na weeɓi voilà te ɓe ganda e laabi besi bâtiment ji besi kala ko ɓe jii ɗon ko besi si a tourni tan ano tan yi'a caɗele ano toon yi'a probléme ji min nde giɗimi yaade France taw mino janga ɗum vraiment jakilno kam jimi tubako goto ari na yelo mbimi mi sikkano ho e leyɗele tubakoɓe mi yi'at jeltonoɗo ɗo ko ɗum wonno kala ko ɗum miijinomi ɗo en mi ardeno France sukaɓe noon hewɓe han ko ɗum ɓe miiji tan que Afrique ɓe mbata hen wadde réussir pour ɓe mbaɗa hen réussir pour ɓe giwa e situation mo ɓe goni il faut ko ɓe jaaha tono to leyɗele tubakoɓe ɗum waɗi noon hande kewɓe maayi e laawol hande actualité o bom holliri ko heewi Maroc ko hewno Maroc ko heewi Méditerranée ko heewi dans le désert du Sahara kewɓe hen sukaɓe han ala ganduɗo sukaɓe jeelo hen maayi e laawol par ce que ɗinin ɗaɓɓanno yaade to leyɗele tubakoɓe ɓe ɗaminino ko il faut ko ɓe jaaha ha toon nde ɓe mbawa wadde réussir alors ko ɓenin mbawi joɗade e Afrique e leyɗele maɓɓe pour ɓe mbaɗa réussir oɗa o imaginaire ko yimɓe ɓe mbaɗama e hakkillaji mumen que kala ko iwi to leyɗele koko moƴƴi ha e ñamdu meɗen ko ɗum noon wala ko publicité ji mbatte hollire ha sanga ha weyɗa alors ko wana ɗum won hen voilà hande si a laari Afrique en ɓornatako ko iwi ko mbaɗɗen enen tigi produire en ñamani enen tigi ko mbaɗɗen produire en ñawdaki e lekkele meɗen pourtant ɗum fof enen joguino mais en boppi ɗum pour yaade voilà yaade ɗaɓɓoyde ɗum to leyɗele tubakoɓe par ce que enen ko ɗamini ɗen ko moƴƴi ko toon foti iwde alors que wona ɗum won hen donc ko ɗum noon waɗi mbimi donc il faut mi waɗa ɗum e deftere he pour mi hollira ko responsabilité mo joguiɗen pour e Afrique han no wordini e responsabilité mo poɗɗen jogade pour ittude Afrique han ɗo situation mo wonɗo hande imaginaire africain ɓe ko waɗa e publicité ji ne hollire ko il faut ko joom heɓa galleji il faut ko joom heɓa otoji il faut ko joom heɓa gude bese il faut ko ko ɗum noon waɗi hande hono wiyete corruption o heewi e nder leyɗele Afrique han kala ɗo jaaɗa ɗum ko waɗa hande ko ɗum foti wonde kala ko paaleɗa si a falama han kayitol e administration il faut ko gokkira kales alors que ko ɗum ko droit maɗa heɓde on kales si kala liggotoɗo han ɗo woni fof si a waɗani hakkil rek a nattat e ko tubako wiyta corruption par ce que ana faala jawdi hewndi ana ɗum faala joni voilà pour maade galleji sodde otoji yaade hono wiyete to leyɗele tubakoɓe to ane musidal ma ane debbo ma ane ɓiɓɓe maɗa ko ɗum noon addi han corruption o heewi e Afrique joni ko ɗum faydi ko wonno exception joni waɗama ko ɗum woni foti wonde alors ko ɗum fotani wonde corruption o yakki leyɗele Afrique ɓe ɗum fof noon ko addi ɗum ko imaginaire mo mbaɗaɗo e hakkillaɓe sukaɓe mbaɗaɓe hakkillaɓe africain ko wala ko ɗum woni bonheur alors ko wona ɗum woni vraiment tigui voilà ɓamtare wona ɗum woni voilà ɗum noon waɗi e livre mo bindumi o kalmi ɗum hen joni pour addude yimɓeɓe ɓe miijo ɓe ndara e hakkillaji mumen ɓe ganda ko Afrique ɗi sohli ɓe Afrique ɗi sohli daranade Afrique ɗi sohli haɓanade wona ko kaɓantoɗen ko pour woɓɓe ko kaɓantoɗen ko pour enen ko kaɓantoɗen ko pour ɓiɓɓe meɗen pour taniraɓe meɗen e pour ko aroyta han ko enen poti darade pour voilà fewnude Afrique kono si enen en darima pour yakkude Afrique wona hono Afrique darorto hono Afrique wonirta darde nde jogade darde nde foti darade e nder aduna he
donc ko ɗum noon mbammi e livre he pour wadde invité yimɓe ɓe, wadde invité sukaɓe, wadde invité jeunesse o, wadde invité kala décideur o pour voilà cangen voilà cansen no miijortoɗen ni, cansen no jareten ni, cansen no mbaɗirten ni, par ce que ɗum voilà ko feewi wona ko moƴƴinta Afrique. Kama oɗo wakkati eɗen jogii yelal lobbo bangal keɓe jawdi Afrique, so eɗen jogii yelal lobbo homo non? Bon, ko jiimi hen leyɗele Afrique fof, leydi ndi ɓanɗa yo ɗinin faala vraiment jogii vision mum, ɗi jogii no voilà no yiiri développement muɗum, ɗi woodi no faala, ɗi woodi ko faala ko ɓamtare leydi muɗum, ko ɓamtare population leydi muɗum. Donc ɗum noon waɗi voilà hande kewɓe han ɗo jaaɗa Afrique o fof nan haale émergence, nan haale émergence. Ko ɗum noon waɗi ɓe gouvernement ji ɗi kewɗi e Afrique ko mbaɗi han priorité manam ko kenni yeeso ko wadde infrastructure ji, ɗum woni no kalluji en, ɗum woni infrastructure ji mawɗi no voilà ɓe ɗamini ho ko développement, ko infrastructure woni développement, alors que infrastructure wana développement, ko ɗon erreur o woni. Si en paalama hande vraiment yaltude e on il faut ko mbaɗen ko tubako mbiɗa investissement sur le capital humain, ɗum woni vraiment infrastructure poɗata daranede o ko ɗum woni neɗɗo o, voilà mbaɗen investissement e neɗɗo o. Par ce que a laari hande infrastructure ji no mbaɗe, taux de croissance ina manam ngaluji ɗi na jaara yeeso. Hande si a ɓangi leydi comme no Sénégal ni e ɗiɗo duuɓi, voilà croissance économique makko na ko 6% yahi ha 7%. Mais si kala a laari hono wiyete statistique ji ɗi, information ji ɗi, ano yiya toujours voilà pauvreté o na ɓeydo. Hande environ ya e nder Sénégal yimɓe vraiment mbasɓe ɓe na ɓuri 6 millions, alors que enen jogii Sénégal ɗi jogii croissance de 6%. Leyɗele kewɗe noon e Afrique ko noon gorri. Donc émergence wana forcément hono wiyete haɓade pauvreté. Émergence bom ɗi wawi addude pauvreté ɓura darade e leydi, ɓura encore yimɓe ɓe ɓura wasde, par ce que ko infrastructure ji mawɗi ɗi. Infrastructure ji mawɗi ɗi si a laari ko entreprise ji mawɗi ɗi han ɗi famɗi e Afrique, entreprise ji jogiiɗi capacité, jogiiɗi doole pour wadde ɗin hono wiyete ɗin kalluji, wadde ɗin infrastructure ji. Donc entreprise ji tubakoɓe, chinois ɓe, turc ɓe ko ɓen garta gagnant marché ji ɗi ɓe golla. Joni si ɓe golli ko ɓe keɓi hen ko fof ɓe nafta ɗum e leydi mumen. Mais tant que ɓenin e leydi he ɓenin golla, wiite wiide ko keɓal ngal ko keɓal leydi ndi ɓe goni ndi, alors que voilà dans les faits keɓal ngal wona keɓal leydi ndi, par ce que après jawdi ndi fof ko ɓuri hewde ko ɓe naftoɗo ɗumen, par ce que machine ji ɗi ko toon giwta, ko ɓe codoyoɓe ɗin machine ji e entreprise ji mumen mbaɓɓe ɗin machine ji, comme no tracteur ji en, comme no pelle mécanique en, comme no ɗin e ɗin goɗɗi e goɗɗi. Donc ko toon ɓe jahata ɓe codoya ɗum, ɓe gadda ɓe liggo e Afrique, si ɓe gayni ɓe nafta matériel o, ɓe nafta kalesaji ɗi toon. Donc enen ko ɗum keddortoɗen ko infrastructure o rek. Donc pauvreté o nan ɗo nan ɓeydo. Ko poɗɗen han wadde ko vraiment ko tubako wiyo développement du capital humain, manam mbaɗen investissement e neɗɗagu, voilà pour joom on si fawama heɓa wawa yaade ñawdoyo facilement, si joom on sukaɓe ɓe jande nde waɗe amélioré, mbaɗen infrastructure prioritaire o hande ko infrastructure ɗum woni neɗɗo o. Hande ko ɗon poɗɗen wadde investissement o pour mbaɗen construire voilà l'homme africain, pour mbaɗen construire neɗɗagu, pour mbaɗen construire gokken sukaɓe ɓe avenir ɓe gandanta janggo ɓenin mbawi darade pour wadde ɗin infrastructure ji, par ce que ɓenin jogui gandal ngal. Hande investissement o ko développement du capital humain foti wonde. Ley deftere ma nde aɗa heela ko heewi ko fewtidu bangal sukaɓe Afrique ko waɗi ɗum, ko woni sabu majjon? Jeunesse o, parce que han a laari démographie ɗum woni population Afrique,
ko ɓuri hewde hen hande ko rewɓe. Si a laari ɗon ko hakkunde worɓe e rewɓe ko ɓuri hewde ko rewɓe. Si a laari entre sukaɓe mawɓe e ɓurɓe nayude hande ko sukaɓe ɓuri hen doole. Donc ɗum woni avenir Afrique. ɗum noon ko autant ko probléme waɗani Afrique, autant noon ko ɓamtare woni pour Afrique. Pourquoi ko probléme pour Afrique? Parce que hande pour okkude ɗen cukale hande golle wonani leyɗele Afrique ɗe fof kala ɗo jaaɗa hande ko probléme pour maɓɓe. Mais ko ɓamtare pour parce que ko hande ko sukaɓe mbawta darade pour liggo pour nabrude leyɗele ɗe to yeeso. Ko maɓɓe poti darade parce que hande ko tuba ko wi tawi hande ko air maɓɓe, hande ko jamanu maɓɓe, ko innovation, ko technologie, ko start-up, ko etc. etc. Hande noon sukaɓe ɓe nan poti darade ɓe golla ko maɓɓe poti darade ɓe golla leyɗele mu'en. Mais noon il faut ko ɓe gokke confiance, il faut ko ɓe kolle ko maɓɓe poti ɗum darade. ɗum noon ko état ji ɗi poti ɗum jogade e politique de jeunesse. Mais hande si a laari pays ji kewɗi hande ɓe ngala ko tuba ko wita politique de jeunesse. Voilà, il faut noon donc mbaɗen darnen politique de jeunesse pour adduɗe sukaɓe ɓe ɓe mbaɗa contribuer e développement construction leyɗele mumen e darnude leyɗele mumen e daranade leyɗele mumen pour ɓe gacca yaade wiide ko Europe ɓe jata par ce que ko ɓe mbaɗoyta Europe ko ɗum ɓeni ɗum mbawi wadde e leyɗele Afrique par ce que han leyɗele Europe faydi golle ngala toon par ce que ko ɗum waɗi woɓɓe weeɗi mbiya ko ɗum waɗi ɓen gaddata des situations de conflit de guerre pour ɓe mbawa hebde no ɓe mbaɗiri utiliser main d'œuvre mumen no ɓe mbawi okkirde golle pour entreprise ji mumen. Mais ko wawi fen wonde fof hande ko Afrique caɗele ɗe goni donc ko ga golle ɗe goni ga Afrique ga par ce que ko Afrique heɓi probléme ko Afrique jogui opportunité hande pour wadde hono wiyete des investissements pour sukaɓe mbawa gollude. Mais ɗum noon ko dirigeant ji africain ɓi pori ɗum andude ko maɓɓe poti darade nden darde. A waɗi ngunan juɗɗan ley banque BOAD ley dewtere ma nde a haali ko heewi e banggal sukaɓe e ndemal e margal dabaji hoɗum woni darde banque BOAD o e majjun? Eyyi mino golla e ko wiyete banque ouest africaine de développement. Banque ouest africaine de développement noon ko woni ka Lomé ɗo Togo, ko leyɗele jeetati kawri mbaɗi darni on banque. BOAD ɗo gommi ɗo woni banque de développement, BCEAO noon woni banque voilà mbaɗoɗo créé kales o CFA o. Joni ɗo ni minen mbaɗa financé projet ji kewɗi parce que ko banque ji état UEMOA, donc minen komin gaddata rek ko wallude état ji ɗi daranade pour population pour wadde voilà nabrude population leyɗele ɗe yeeso. Donc leyɗele Afrique ɗe si a wataɗe haalde hande a haalani ndema, a haalani gaynaka, a haalnani awgol, a haalani kala jeunesse e goɗɗum. Donc secteur ji ɗi ɓanɗa fof minen hen mbaɗa intervenir, minen hen mbaɗa financé, minen natina hen kales kewɗo pour wallude leyɗele ɗe pour yarude yeeso. Donc hande ko ɗum BOAD woni dargal muɗum waɗa financement des projet ji nangana état ji ɗi nangana kala secteur privé ɗum woni voilà entreprise ji privé gandantaɗi mbaɗa investissement e fannuji kewɗi. E hakkille maɗa an joni hono hen ko winduɗa ley dewtere nde ko hono hen ɗum wawi wallurde yimɓe gonɓe e Afrique ɗo sako madere yimɓe gonɓe e Kérédou kañum e ndemoɓe e maroɓe dabaji? Eyyi min komi sénégalais komi africain, mi ala voilà leydi gondi ɗo mi yahi si wana Sénégal et surtout aussi Afrique. Donc Afrique ko galle am, kala ko mbawmi hen wadde pour Afrique yaara yeeso, pour Sénégal yaara yeeso ko ɗum woni darde am. Bon ko mbawnomi wadde noon ko windude, mi windi nde deftere, mino miijo deftere ɗimmere, mais ko mbammi kala e gollammi e BOAD mi yahi leyɗele kewɗe
e Afrique surtout mi waɗi projet ji to Mali, mi waɗi projet ji kala to Burkina Faso, mi waɗi kala projet ji to Sénégal. ɗum piw ko wala ko daranade leydi am Sénégal, daranade kala leyɗele Afrique. Donc hande ko ɗum mbammi mi o wattuɗo gommi ɗo ko ɗum tan mbawmi wadde par ce que mi jogaki ko tubako wiyata décision o. Voilà ko mbawmi tan mi okka idée ji am, mi okka gandal am, mi winda, mi hollira, mi waɗa participer e débat ji ɗi pour vraiment yimɓe ɓe mbawa ɗum heɗade naftoro ɗum. Hande ko ɗon mbammi. Bon joni ko arta noon ɗum ɗin e jungo Allah, ko Allah tan andi janggo. Si tawi ko miijimi ko mino ɗum wawi wadde après appliqué ɗum ko Allah andi, ɗum ko niveau goɗɗo foti yaade. E konngol ma sakitere joni Amadou Oumar Mballo, ko mbawɗa haalande e yimɓe Afrique? Ko mbiyammi ɓe ran wana noɓe gandu ko voilà ko arta ko weli ɗin to yeeso e ko tubakoɓe mbaɗi e leyɗele mo enen Afrique enen mbawi wadde ko ɓuri ɗum e leyɗele meɗen. Par ce que keɓal nan ɗo enen jogui jawdi, enen jogui gandal, enen jogui kala enen jogui noon kala sukaɓe mbawaɓe daranade en, gollana en. Donc ko arta ko vraiment to yeeso mina andi tan ko développement, ko ɓamtare leyɗele meɗen, ko ɓamtare population meɗen. Voilà aduna o noon ɗi change o ñande aduna ɗi change o ɗi yaara yeeso. Leyɗele meɗen kala il faut ko ɗi change o ɗe jaara yeeso. ɗum noon il faut ko jogoɗen darde wonde ɓurde darde ɗe darinde ɗon, darde ɗe dariɗen ɗo hande nde. Donc il faut que kala ganden hoɗum woni hamme meɗen, hoɗum woni faaloye meɗen, e hoɗum han woni foti wodde darde meɗen e nder aduna he. E ɗum enen mbawi ɗum wadde par ce que si ɓeeɗa mbaɗi ɗum han enen kala enen mbawi ɗum wadde. Il faut ko enen africain ɓe caloɗen natinede e hareji gonɗi e aduna ɗi gandanta wana hareji meɗen. En nattinanoma e hareji kewɗi, si en ɓangi première guerre mondiale, en ɓangi deuxième guerre mondiale, après guerre o ko ari ko guerre froide ari ɗo, tubakoɓe to bloc occidentoɓe ɓe e hono wiyete les Russes communiste ɓe kaɓi hakkude maɓɓe, kono ko ɓe nattini hen leyɗele Afrique, ɓe gaddi toon caɗele, ɓe gaddi toon histoire ji, ɓe gaddi toon probléme ji, par ce que ɓenin palano wadde utiliser Afrique pour wadde régler probléme ji mumen. Enen noon hande en poti salade vraiment nattude e ɗin hareji ɗi gandanta wana hareji meɗen, par ce que kono wiyete ni leyɗele ala sahelya ko intérêt ji tan gonɗo. Intérêt noon africain ɓe poti andude hoto woni intérêt ji mumen, ɓe nangodira e leyɗele ɗe fof e jaam e salam pour développement leyɗele Afrique, pour développement population ji africaine, pour wallude encore population ji ɗi no gurdi e jaam e salam. Oɗa message ko mbawami rek wiide ko vraiment mi weltima o invitation. Pinal TV vraiment ko télé mbaɗɗo fayida, yimɓe ɗi poti ɓe nangande, ɗi poti ɓe darade no ɗini téléji ɗin partout e leyɗele Afrique, pour janginde yimɓeɓe, pour findinde yimɓeɓe, pour daranade yimɓeɓe, pour daranade leyɗele Afrique. Donc il faut que noon kala ɓe mballe hono pour ɓe mbawa darade darde nde ɓe poti darade nde. Ko ɗum noon waɗi voilà mi ɗamini tan mi waɗa discuter e responsable du Pinal TV, mi laara hoɗum hen ɗo doole am poti fof mi wawa hen warde participer. Si tawi mino wawi hen natude e capital Pinal TV, mi sooda action ñiɗi ɗon pour mi waɗa contribuer e développement Pinal TV pour voilà ɓe mbawa darade ɓe mbaɗa golle ɗe ɓe poti wadde ɗe, golle mbaɗɗe fayda pour toujours développement leyɗele Afrique. Mi yetti on, mi jaari on.
haya bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinel TV ɗum wonno hande émission spéciale komin gaɗirno e Amadou Oumar Mballo kanko woni lumi nenno mo golla du banque wiyeteɗo Bewwadi ndenno kanko Oumar Mballo fa han miccitinde yimɓe mo neɗɗo humaniɗo sanne kabaru yalla hono hen leydi Afrique o wawi yarde e yesso kadi hono hen sukaɓe hande kamɓe laatoɓe mawɓe janggo hono hen ɓe mbawi wallude Afrique yalla e duuɓi garoji ɗi inchallah Afrique ana wawi ɓamɗe hoore muɗum tawi daraki